o ko Saly Sall debbo macciron daga wendi koyle wole nammaji hande enen jogui weltare invité PDG men hono DJ Du walla mbiya Amadou Koumé gorko mo jaaba joni bismeɗen koɗo men bisimilla ma Amadou Koumé. mi salmitimama mi juurimama mi weltanimama mi ñaguinimama gueɗe moƴƴere mi salmini ane ko takkima ko tarima kala mi salmini kala ko calminɗa mi salmini wonande kala yeeɓoɓe Titonde TV to ɓe mbawi wonde e jokli windarane kala woni ni kam fartange joddade maɗɗo hen e nder émission men mo gandanɗa hoorema jewte aduna ne hannirtani yana ne tawno fulɓe mbi lawlawol ɓerde ko yewtidde so tawi dundu fuɗi hakkude ɓernde laaɓi nelantake jambere nelantake jaasi nelantake ko ɗemɗe laggoto ɗum ha laaɓa cer noɓe keewi e wiide ni ɗum noon an ka denɗam kadi ka sekilam kadi ka miñam mo battormi no fewi no fewi debbo mo cilon jeeri daga wendu koyle ole nammade hande noon e widda ɗo hen ko gorko mo jaaba dekli jeeri ciwole walo ngoje nammade kaƴe buubo awdi ɗo kelaw sekanno jamma taw ñalawma haalaka gurat fatimata dulu modi pulo pernoɗo badiane ne haadirtani yana taw noon ko gorko mo gandanɗa hoorema ɗo gonɗo ɗo hen e nder gendi men Sénégal kono noon ko lamorgo leydi Sénégal woni Dakar e leegal biyetegal Pikine unité 16 ko toon tigui rigui siège Titonde TV woni hande noon bandiraɓe ne mbawi dañde fartange yebde en taw noon koye test Facebook direct ne hannirtani yana ɗum noon ko hono ni mbaɗaten kadi e singgoji men YouTube so tawi Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon sikki ala mi wima tan mbani mba en tant que PDG Titonde TV bisimilla. e bandiraɓe on nenni PDG hande kam mbaɗen essayé tan par ce que neɗɗo sa wonde ceerno ma kam ko kalta ko ceerno ma ɓuurata bat kanko jangguini kam haala donc Amadou Koumé hande wonko rendo ngo nduli men eɓe namdo ko heewi Amadou holko kalantami holko woni jinnaɗo ko jibinɗo jinnaɗo woni on mo gandanɗa hoorema cawɗo ɓiɗɗo lebbi jeenayyi reeni ɗum ndiyam e joygol ɗon ɗo sawi ɓiɗɗo o noon haade mum jibinede ene wiya wonde debbo cowiɗo yo andu no joɗorto debbo cowiɗo yo andu ko haalata debbo cowiɗo wona hunde fof foti hinere mum foti banade debbo cowiɗo wona ɗo wela fof yaha surat koyɗe mum anda ko yahata caméra ko ñifno eyyi debbo mo gandanɗa hoorema woni debbo jinnaɗo ko hunde mawde wona hunde tokosere saabu ɗum kono mbirumami nane ni so tawi ɓiɗɗo o wiyama wonde ka jibinaɗo firti wonde ko won ɗo wonno e nder reedu sanga no woni e nder reedu nde wiye noon wadde an jinnaɗo o andu no joɗortoɗa andu no jarata andu ko kalata andu ko ñamata ɗeɗon gueɗe foof ene tawe e nder majjum wadde noon firti wonde ko an ɓiɗɗo o aɗani nehe guila aɗa woni e nder reedu he so tawi o waɗani ko wiya yo reno ko tan ene wawi artude ma an ɓiɗɗo o hen sahaji ni so tawi jomum banima ɗo banggue ñamdu so tawi haɗama hen tan ene wonano ɓiɗɗo o ɗawre ɗum ko gueɗal en jii ɗum ɗon wadde noon hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ko hunde tinde ko hunde mawde wona hunde tokosere ɗon ne jibinaɗa ngatoyere holno foti rewɓe jeehi hen ene mbayno leydi limotako wadde noon ko ɗon ɓe mbi ɓiɗɗo wawa yobde jinnaɗo mum kono jinnaɗo o wawa yobde jinnaɗo mum sinno tan wonano wonde an jinnaɗo o ka jibinaɗo kadi a jibini e nder o tuma on jibini sa renaki eɗen gandi haqqe gonɗo hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo o ɓiɗɗo o wawa yobde ɗum ne haadirti hen ko haala e nder haala joni noon ɗon ɗo jibinaɗa a wawana hoorema a andana hoorema ka cukalel tokosel pottel keccel tigguyel
sa woyi jinnaɗo ma ne andi holko tagma wayde beele ka jaltoyɗo sa woyi jinnaɗo ma ne andi tigui rigui holko tagma wayde beele ka keyɗuɗo aɗa foti muynude sa woyi e nder oɗon tuma jinnaɗo ma ƴeewa so tawi est ce que ala ko musma walla ala ko fitma hay ko nandi en ha mbatta ladde sanga nde mbattuɗa ladde nde hankanti an a wondaka jeygol a wonda koko gañal ma a wondaka gaska a wonda ko goɗɗum e goɗɗum a wondaka gueɗe laadoje ne haadiri tan Allah ne reena kono jinnaɗo ma ne renma hen jaha noon ha jogoɗa hakkille jinnaɓe ɓe a wawa nannude hoorema jangde nannoɗa jangde gam avenir ma janggo e jamde haadirtini hen ɗon noon so tawi a yeehi a nannama nde ɗon jangde a fuɗɗima firtude e nder oɗon fannu hankanti a fuɗɗima gollade a fuɗɗima jogade hunde so tawi wonde a itti ɗeɗon kopporeje a waɗi ɗum e hunde so tawi a yejiti nde ɗon hunde jibinde mo firti wonde ka waɗani fodde ɗum waɗi noon hakke ɓiɗɗo e jinnaɗo ko hunde tinde ne haadirten yana kadi ko hunde fonde wattede hakkille ɗum noon kala ɓiɗɗo gurdaɗo jinnaɗo mum omo jogui o waɗanani jinnaɗo makko yo ya o tubanoya jinnaɗo makko o waɗana jinnaɗo makko ne tawno ala ko ɓuuri jinnaɗo makko on noon ko on woni jinnaɗo ne haadirten yana pour yimɓe mbawa famde won ko heewi ko woni hen kono ko ɗon tan kaɗami e bandiraɓe on nani jabgol ceerram hannde o haali ko heewi ko fate batte jinnaɗo kono ba Amadou won kadi ko rendo ngo namdi ɓe mbi holko woni ɓiɗɗo min jiiɗi garanamin hen ko heewi saabu heewi ɓiɓɓe wonɓe ɗo henne ko inde ɓiɗɗo tan woni ɗo henne ɗinno min namdi mbannamin développé kalnamin holko woni ɓiɗɗo eyi en duttoto tan seeɗa e ne kaldirɗen holko woni jinnaɗo holko woni ɓiɗɗo ɓiɗɗo ko jibinaɗo kala ene jogui kalfandi mum tigui riggo ko jinnaɓe mum ne mbiɗen ni ɓiɗɗo woni on jaɓɗo mofede jaɓɗo moftede jaɓɗo hollede jaɓɗo findinede e tindinede e hirjinede e nder ɗiɗon fannuji jaɓa wonde ɓiɗɗo hankanti tigui rigui ɗon ɗo jaɓɗa wonde ɓiɗɗo so tawi nene ma koko liggino ɗon ɗo galle bamma sa ari gona ɓurɗo mbasa wonde ɓureɗe gona pajowo gacce mbasa wonde tigui rigui a joni gaddowo gacce ne tawno cabbi tati kejera e galle baba ƴetta sawru fiya nene ƴetta sawru yofto baba ɓiɗɗo ara ƴetta sawru fiya guiƴumen ala ko pene ko piyeteɗo ha cekki ndondi ɗum heewi wonde e nder oɗon fannu wadde noon ɓiɗɗo foof sa andi jinnaɗo ma ɗo rewi e nder oɗon tuma ha wawi diwnudema e nder oɗon saaha aɗa foti wawde ɗoftade ɗum jaɓa wonde ɓiɗɗo woni noon no mbiɗa nane ni neɗɗo o ene wiya ko ɓiɗɗo kono e nder makko tawa wona ɓiɗɗo taw ko kanko woni jinnaɗo hoore makko walla mo faggoyi jinnaɓe banggue goɗɗo ne tawno so tawi ko an tan fewjanta hoore ma so tawi ko an tan yaltata yiɗanta hoore ma so tawi an kara ko ara hakkille ma ko ɗum ko mbatta so tawi hakkille ma artata e jinnaɗe ma gam wadde ko boni firti wonde ko inde ɓiɗɗo o woni ɗon kono an ala jinnaɗo ne tawno kala mo heɗanta ko jinnaɗo mum nananta jinnaɗo mum sa arane ko iblis nanantuma ɗum tagui noon wonde ɓiɗɗo e jabde wonde ɓiɗɗo ene serti eyi Amadou Koumé a weltanama a weytanama joni noon taade eɗen gaari e batte hol gonɗo jinnaɗo hol gonɗo ɓiɗɗo emin nandoma Amadou holko foti woni hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo kadi so ɗum paari so tawi ko jinnaɗo tan foti joganade ɓiyum haqqe walla ɓiɗɗo kadi ne jogano jinnaɗo mum haqqe emin jiiɗi garnamin ɗon ko fewi saabu heewi hande loriɓe ko heewi taw ko ɗum kali ɗumen min jiiɗi garnamin hen no fewi saabu noon ko débat ɓurɗo wonde débat e nder débat juji fodde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ko hunde tinde kadi ko hunde fonde wattede hakkille no fewi ne tawno so tawi wiyama fodde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo aduna haalama holko taguen wiide aduna haalama ne tawno ko debbo e gorko tagda kadi ko ma debbo e gorko gonda ne ɓiɗɗo dañe wadde noon so tawi wiyama wonde aduna e nemaji gonɗi hen ɗi foof ko enen yimɓe guitta totta ɗum e nder oɗon kadi ko enen ɓurna e nder oɗon fannu wadde noon goto foof ene jogui ko foti wadde goto foof ene jogui ɗo foti hedde holko woni fodde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ene jogui ɓiɗɗo hakke ɓiɗɗo ene jogui jinnaɗo hakke ɗum ko gueɗal saabu ɗum hande heewi ɓiɓɓe ɓe gandanɗa hoore ma soɓe kaali ɓe keɗantaki soɓe jalti ɓe jeeɓetaki ɓe gittanaka gueɗal ɓe gittanaka teddugal ɗum koɗo nehande mum yummare walla nehande mum babare to
ko geɗal sabu ɗum wonne jinnaɓe ma gurdanno wonno ɓe goranno wonno ɓe cifirtono sa ari pour keɓa geɗal e nder nokkuji men ko caɗele wonata wadde noon wonko jinnaɓe ma gonata wonne jinnaɓe ma mbayata wonne jinnaɓe ma ciforto kala ɗo jaaɗa a heɓat teddugal keɓa manore keɓa tigirigui ko gandanɗa hoore ma yimɓeɓe ene kormoro ma sen dokki yeeru ko ene Sékoumar ko dara maysi Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar ɓutolatale joom hoore mawde no rondaki mbandu ñaamo e kurus ɓe mbiya nana e taltali Saly guino futuro jullum feññangue bambaronkoɓe noon keewi yendirdemo wonde koɗo subaka joom wuuro nangue e hoore kellaw kono enen ɗum woni ko kewɗen mantirdemo hande ne tawno omo golli ko tiiɗi omo yeɓɓi to tiiɗi omo weeli farnorade koye barke makko reɓata ha yetti hande ceernam ceerno Cheikh Oumar Bassirou Mountaga ɗaha Cheikh Oumar al Foutiou dokkaɗo koolaɗo kormaɗo afa bamum tokara mamum jeewɗe jibinanɗo rutti sotuɗum almudagal le bienfaiteur oumarien ne kewɗen wirdemo ni ko ardi noon eɗen naata e buddi yewtere nde ne tawno enen foof en keeɓi sunare joom suudu makko woni sohna Aminata yo Allah yurmomo yaafomo Allah harnomo aljanna yo malaikaji moƴƴi jaɓɓomo oto yeeso makko finirmo oto caggal makko finir ko ɗacci yataw ndu o fayi ndu ɓurde mo ndu ummi ga hen ne tawno aduna ko dem welde e dem mettere woni hen hande ko dendagal umma l'islam usara ne tawno oɗo sohnajo yiddemo almuɓe ceerno Cheikh oɗo sohnajo e hewdemo teddugal oɗo sohnajo e tigirigui ha joni rokkirde ñamele ne handirtena sa ari a tawimo e nder galle cikkata ko wona sohnajo e nder galle ngam kala garɗo yidata ko teddinde ɗum kanko sarwanta ɗum hoore makko ne handirti hen ɗum noon so tawi oɗon en cankorama ɗum firti wonde ko dendagal oumarien gonɗo e oumarien sankora kono kadi ko dendagal pullo sankara kono ko dendagal l'islam o sankora ne handirti hen alay sago so tawi en kaali haala ceerno Cheikh kaalen mo ne handirti hen so tawi en duttima eɗo jinnaɓe ɓe jogonto tigirigui ɓiɓɓe mumen hakke e nder oɗon fannu en gartat e hakke mo ɓiɓɓe ɓe jogonto jinnaɗo ɓe alay sago garten hen sabu ɗum an gila a wawana hoore ma hay batte ha a watti wawande hoore ma hay batte sa wona Samba larkay hadema waɗoyde caggal galle waɗɗum e nder galle so tawi neɗɗo wiyama ko moƴƴo wiyete beele ko koreji makko cetti ne tawno ko koreji ma mbawi moƴƴindema moƴƴa ko koreji ma mbawi bonnudema bona kono noon hande e nder ñallal hande ngal heewi hande ɗo nalanke wullata neɗɗo itta temedere ujunere 2 millions hokkire terrain hokkire galle taw yummakko tigirigui ñanen hirti ko gosi ɗum eɗen gandi ɗum ɗon ene wayno leydi ndiɗon jawdi noon a heɓata hen Allah a heɓata hen baraji e nder on tuma keɓa hen ñiñoje te wontanma bakkat te ne wawi nannudema janggo e jaam jeygue ɗum tagui noon ɓe mbi wonde barke wona ɗo banggue jawdi il faut yimɓe paama ɗum ɗon heewi hande neɗɗo dondiɗo koppareje ha wayno leydi omo limtene million ngaji e milliard uji kono ala ko ɓuurimo huɗede karaɗa laaɓa ceer ne tawno woni joguiɗo barke walla woni jawdi barkindi tan ko jawdi waɗandi ɗo foti ɗo gandanɗa hoore ma ɗo hen kala joom hakkille walla kala mo gandanɗa hoore ma ala ko tagma ummade ko andude Allah e nelaɗo muɗum aɗa andi ndiɗo jawdi ɗo waɗa ɗo ko ɗon woni ɗo foti waɗede aɗa andi ndiɗo jawdi tigirigui ha joni ɓeɗo ɓuuri hato jinde hen ɗon woni ɗo waɗa e nder on tuma andede tigirigui oɗo jawdi makko ndi wonko barkini ne tawno wonko yencini e nder oɗon fannu kono jawdi heɓadi ala ko yardata hen so wona sangaraji jawdi heɓadi ala ɗo yaltata so wona e nder mbumbayi jawdi heɓadi ala ɗo jomum nannata jungo e jayba so wona jiye kam ndiɗon jawdi nuskintu kono ɓeydata ɗum ko gueɗal wadde noon so tawi wiyama wonde barkini eɗen kewi hutorade konngol barke kaari de barkini won joguiɓe koppareje ko barkinɗe kono won joguiɓe koppareje yoɓe gandu barkinani so tawi wiyama wonde neɗɗo jogo jawdi daride e leydi tan ko ononi barkinɗo enen sen danaki siforɗen kon huuɗeɓe ɗe tawno en ngala wadde noon firti wonde ko barke o woni holɗum ko maya aɗa suuri nguura aɗa suuri oɗon sutura noon en gartat ɗum e jinnaɓe a wawa ɗum yobde ne tawno ko yumma ɗoftonto bamma ɓernde mum ɓuuɓa yoni e duwaw e nder oɗon tuma toɓɓeɗa gara gona pajowo gacce ɗon noon en gartat e jimol Aliou Guissé mboɗa andi wasatama en gaddu ɗum ɗon en exclusivité to wiyata barke sippirake muynete sonno barke nde sippirno pinɗo fo ronɗo helmum yanuɗi o barke kono barke heɓete ko kosam en du yumma
holno barke heɓirte ko ɗum endu yumma ma nene ɗoftono baba ɓernde baba ɓuuɓa ɓiɗɗo ara wona pajo o gacci wadde noon ça veut dire que vraiment yo yimɓeɓe paam hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ko guesa yaajba eɗen mbawi haalde eɗen mbawi wadde hen développé guila ɗo ha weeta taw ɗum gasani ne hannirta niyana. Merci Amadou Koumé a jarama bo sikki rendodo weltima kadi ko ɓe namdino ko a naati en buddi yewtere nde so ɗum ɓenni Amadou ji hankadin won jinnaɓe ne poti artude hagguillaji mumen par ce que heewi jinnaɓe jogani ɓiɓɓe ɓen hagge kono heewi kadi ɓiɓɓe jogani ɓiɓɓe jinnaɓe mumen hagge mo ganduɗa jinnaɗo ma tampe ma gila aɗa woni cuhlel ha Allah hokkuma manggu jinnaɗo ma ala ko ñamatama kala ko dañƴa dotta ɗum tawi ka gorko totta ɗum rewɓe tawi ka debbo ala ko wonma e aduna sona ko faati e mbaadi wutte jooɗa nen toon sawo jooɗa nen toon mboɗo sikki yumma so ñaami yari ɓurnima comti jooɗi tan an a ñantima a yooɗi donc toppite ɗe jinnaɓe ɓe neɗɗo ala ko ɓuuri jinnaɗo mum e aduna hande mo gonɗen o ala jiɗɗoma e aduna sona jinnaɗo ma saabu no mbaɗa wade foof e aduna jinnaɗo ma ne yinma hande kala biyomo woro hatte wonko mbawɗa wonko mbawonɗa ɗum ñalawma wawa foof sa wirtima kañum itto yennudema ɗum noon yimɓe yo gartir ɗum hagguillaji men no fewi ɗum noon so ɓenni kadi eɗen jarno hono PDG Titondo TV hono Amadou Koumé ala mi yettirtamo sibabune ko maabo ala komin dendira mi yettirtamo sibabune komin sehlaɓe koko jiime makko ganduɓe makko heewi hande wajotoɓe rendo ngo mbayeni koye ɗemgal mumen haaɗi Amadou Koumé ko haalata mbaje ɗe ho onon fulɓe gonen neɗɗo goto koko woni e nder ɓerde makko o jaɓata yiide pullo ene torki o jaɓata yiide pullo ene aani o jaɓata yiide pullo ene tampi omo waɗe jawdi makko yimɓe tini omo waɗe jawdi makko yimɓe tinani donc eɗen jarnom no feewi eɗen ñaago kadi en ballu kala ɓiɗɗo leñol fulɓe ballo leñol ngol no yaari yeeso yallah walla ɗum Allah hokku ɗum juutde balle moƴƴude battane Amadou ɗo nomi wawa jooɗade sans pour autant duwonade wa demannaɓe Sankara Ablaye Elimane Dia hono babam parrain am baɗanɗomi hunde foof e aduna boɗo jarnomo boɗo wiya kadi yallah yurmomi yaafomo yallah ɓumde ƴeewa makko mi duwnima dendagal demennaɓe joni Amadou ñaagui mbaɗen renndo ngo mboɗo andi hade men waynade renndo ngo so tawi dahaba ene heeɓi alay saago o arana en e morceau pattamlamo mo gandanɗa hoorema Aline Guissé Mabo ko grand frère am ñanden ko ɗo jooɗi min gondi ɗo ha 2 heures du matin kadi aussi ne morceau o mboɗo jeeya e winduɓe ɗum min DJ Dou kadi no ari o jooɗi ɗo hen e nder oɗon tuma o wi kam DJ mi yominama o wi mi anda sene waɗeteno kono ngol ɗo lawol mboɗo yiɗi oɗo morceau am o waɗe science d'écoute ɗo banggue fulɓe joni noon mboɗo yiɗi an gara ƴewana kam haysinde ko 2 personnes ɓe gandanɗa hoorema enen dilla e téléji e nder oɗo saaha garon kettoɗon morceau o e haadirten yanna ɗum ne kadi koye teddugal Aline hande o waɗi plus de 20 ans e nder musique dans ce cas so tawi enen arɓe joni o jogui men nder on hoolare eɗen dokkamo haqqe haqqilantagal walla eɗen dokkamo miijoji men omo hetto kadi omo hutoro ɗum hen wona hunde wemde kadi ko hunde mawde e amin no feewi nde tawno yimɓe ne jiida dukol jiida kosam taw galda hajuji ɗum eɗen gandi ɗum ɗon dans ce cas noon alay saago e nder émission e en exclusivité mbaɗen feere tigui rigui a joni morceau o yaaha hen woda ko mbaɗɗen hen décortiqué hay sino ko seeɗa kono noon sans plus tarder alay saago won yeɓoɓe en ɗo hen plus de guilnane plus de 140 personnes ɓe gandanɗa hoorema ene jeeɓen ɗo hen en direct e nder page men DJ Dou hande noon ko page texte wonno test wonno nde haadirten yenna e nder tiitonde ma en mbaɗi ɗum en direct ko ballal Allah noon e ballal guiɗo men musidɗo men mo wona musiba men ne tawno rendude golle tagani yimɓe wonde ennemi ji il faut yimɓe paama ɗum ɗon si yimɓe ndendi golle poti ko jaggodirde si yimɓe ndendi golle poti ko ittodirde kumpa so yimɓe ndendi golle poti ko disnodirde e yewtidde ne tawno e nder ɗeɗon golle goto foof ene wawi haalande neɗɗo o ɓeyda ɗum hakkille taw hay batte ala ko bonnata e ko woni e dow majjum ko hande noon ko kanko jeeyi chaîne mawɗo pattamlamo machallah yo Allah ɓeydu mawninde ɗum woni dahaba an woni Fouta Vision o jogui hakkille e miijo wiide wonde DJ Dou Allah ne rokkuma fartange wawde wadde direct kadi aussi vidéo ji ma ɗe jeeɓe mboɗo jogui kaɓirɗe taw ko kaɓirɗe karalleje paruɗe ɗum ɗon ɗum noon alay saago mi ara ɗon tigui rigui mbawen ƴewde holno potten wawde waɗirde ɗum mbimomi nande e jabde e wasde salade woni jabde tigui rigui o mo ganduɗa ma kañum woni